weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to tiggere yene tiggere sire ko on waktu yoni ha to tohomaje e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men ñalawma hande o teskama e lappolpolol dandema nguleki mawki no feewi gila korka kaari ha yettiɗo hen hono kiiɗo hen nguleki teskaka anse koninke woni Mamadou Wuri Diallo kumpetiɗo ko fate banggue gueɗe ñamateɗe no feewi e nder ɓandu ma artanen so tawi neɗɗo hoori gila tan balɗe capantati ha balɗe nogas e jeenaya so tawi gayni holno heɓɓitoto ñaɓɓele mum taw rokkata ɗum caɗele to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellala holliti ñalawma hande o yamirama vaccin ɓiɓɓe leydi ndi kala jaarowo e duuɓi 45 caggal nde waɗano dogue to leydi Mali ma en kale jillu wonande gardinoɗo leydi Nigéria woni Goodluck Jonathan jillu mum taw ko CEDEAO woni limo gam yurnitade toɓɓe ɗeɓe ciifodirno hakkude laamu ngu Bamako kame CEDEAO to Guinée Conakry jagorɗo kalfinaɗo ndenka haɗi koninkoɓe leydi ndi gollanade gollorɗe privé walla ni aɓɓena yimɓe mawɓe to Côte d'Ivoire seppoji mawɗi mbaɗino toon ñalawma hanke o yesso tribunal ngal Abidjan wonande ɓen waranaɓe ɓiɓɓe mumen kame jinnaɓe mumen kala hitande ujunaje ɗi sappo e sappo e goho yiddeɓe ko yiide Bagbo e nder kasso Burkina Faso Ghana ha faynma to Cameroun Tchad ha to Somalie kame Sud Soudan ha faynma toon to Israël kame Palestine ha to Russie kabruji mena ma en kale jaltugol aduna Bob Marley taw ganda ko yimiyanke ngana mo fannu reggae musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañodena ceerno Djiby Sy gandol lasarari kumpitiɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy dendino daniyal kame ɓalayal joom leɗɗe joom bindol ha tenti noon on joguiɗo caɗele ɓesgu walla caɗele gorago walla humre walla ni jiɗɗo longal ko fate dañal ceerno Djiby Sy en jogui leɗɗe aɗa cafa 19 rafi won hen kadi ene safa ha 13 rafi ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihar so tawi a noddimo so tawi ko WhatsApp walla appel normal sa ɗacci indema inde nenema kame adresse ma kala ma heɓen ko laaɓi ceerno Djiby Sy tawete koto Mauritanie laamorgo leydi Mauritanie to wiyete Nouakchott legal bittengal annetet ko ɗon tawete ceerno Djiby Sy laaɓɗo reedu ballowo so wona noon on joguiɗo ɗi rafiji ɗiɗi rafi hoore walla ni jarowo ko wiyete barogal sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko leydi Mali ha toon to Nioro base makko ne toon woni toon ko biyeteɗo Samba Sy mbatta ko 00223 90 22 94 71 mbadden dando fade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mo bare sappo e goho duƴal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho yonti kabruji men e ɗemgal pulaar ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba kabruji men actualité hande jeheten ko fate banggue wonande nafila walla ni mbiyena sunna ko fate banggue julde taw ganduɗa ko julde idul fidre walla ni gartaten koye oɗon sunna ma en jaɓɓo musidɗo men ceerno Khalid Abdoullahi Sy namdal men hande koɗo hen sunna ko fate banggue julde korka e holno juldete. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seydi Sarr mi salmitimama mi juurimama
en calmini dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma en calmini julɗo kala ɗo woni jogli aduna he mo ene jogori hettade dane meɗen hande namdiɗa en koko faati e salatul eid juulde juuletede ñande beetewe juulde nde salatul eid ko ɗum sunna kono ko ɗum sunna baɗɗiɗo yimɓe ɓe jaltat ñande julde nde beetewe ɓe paya caggal wuuro so tawi juulgol daktima ɓe daro ɓe gonda e almami maɓɓe ardoɓe o juulnaɓe darɗe ɗiɗi ɗo ardiɓe ɗo noon noddinago ala hen noddintake so ɗum ɓenni kadi wuurnago ala hen wurnetake so ɓe darima tan ɓe ganni yimɓe kucciti funnagi on saaha ɓe kabbirat kabbirali ɗi noon wonande darde adine ɗe ko kabbirali jeeɗiɗi kabbirali jeeɗiɗi ɗi a limtaɗe hen habbirano ha mi nordudu wona jeeɗiɗi on saaha almami o fuɗɗo janngude o janga fatiha o janga simore nde noon o jeeya ko ɓuuri suɓede caggal fatiha darde adide sabbisma rabbikal ala wona ndeɗo tan noon ala kone mbawɗa foof kono ene jeeya ko suɓa ndeɗo so ɗum ɓenni jahon cujjoyon ha garton o darto darde ɗimmire kanko almami o kadi o wona e habbirde kabbirali darde ɗimmire nde ko 5 kabbirali 5 ɗiɗo noon a limtata hen habbirando gimmoriɗa ndu aɗa andi saɗimmo less a artade habbirando allahu akbar a limtata hen on mbaɗa 5 goɗɗi on saaha kanko almami o kadi o faata e jangde makko o janga fatiha so gasni o rewna hen simore ene jeeya e ko ɓuuri suɓede darde ɗimmire he washamsi wa duhaha sa wawa nden nde mbawɗa fof gadda taw koye jeeyado qisarel mufassal so ɗum ɓenni en mbaɗiri ndani en gasni almami o jottoyo darde mum ɗimmire he mbaɗen tahiya sen gasni calminen so almami o gasni so tawi eɗen gonde almami yo waɗ khutba on saaha o daro yeeso o jooɗo e arwande khutba he o immo o waɗa khutba o jooɗoyo e hakkude khutba he so gasni duwoɗen carodiren ene yiɗa kala jaaɗo toon so tawi omo hooto o rewoya lawol gongol ngol wona lawol ngol o rewno saaha nde o yahanno juuloyde nde on saaha noon yimɓeɓe sene jaltana paye juulirde yo gon e innude allah allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila walla ɓe mbiya allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar falillahi alhamdu walla ɓe mbiyandani so ɗum ɓenni kadi kala jahowo toon so tawi o dañi lotade ɗum ɓuuri yiɗede wona noon ko waɗɗi ay waɗɗaki baɗɗogol sunnaji ene yiɗa noon kadi wadde hen comci joɗɗi ko ɓuuri yodde e comci maɗa ñantanoɗa ɗum no fewi mbaɗana ɗum lati ureteri ko ɗum ɗo woni ko wiyete julde so tawi koye galleji men kadi en dañani yaltude sababude caɗele gondaɗe ko ni tan juulirte hayso neɗɗo goto ko ni tan juulirta ko ni tan juulirte yo allah won ballo oɗon jarlo oɗon jaafo ko musidɗo mon guiɗo mon Khalidou Abdoulaye Sy Sar Abdoulaye Sarr Seydi Sarr a jarama ceerno Khalidou Abdoulaye Sy a jarama gorko mo sorigo allahu akbaru allahu akbaru allahu akbar allah ko mawɗo ɗum woni ko neɗɗo yoɓoto dande muɗuma ma en gartoy e oɗon fannu ha ɓuura kadi yajji saaha goɗɗo so jomiraɗo hoddiri ha hande koye kabruji men ɗemgal pular gonɗen jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli no wowi wadde e kala subaka so huccide ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen mboros to yarata e nder leydi ndi kala 150 woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen mboros ko 10 hen joyo ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw yimɓe 10 ko raɓaɓe anda ka raɓɓi ɗumen 15 keeɓi cellal mumen yimɓe 13 oɗo saha koma ballite e fofando subaka hande ñalawma teskama gila hanki jamma nguleki mawki no fewi jippidi to toon e nder leydi ndi ha tenti noon toon to lappol palol dande maayo hankide uddi ha wuli jaw kono noon finiri kadi hande ko keneɓe kame nguleki mawki no fewi gila tan korka kaari ha yettiɗo hen ɓe tinani nguleki potkini hen mo jiiɗa kala nana jippo e maaje walla nana ɓattini siwom ndiyama ene suddi darab ene yuppito hen ndiyam beele ɗaɓɓude ɓuuɓola eɗen mbiya tan yo jomiraɗo jarnu tampere eɗen ponno jokkodirde Mikaïlu Ba ton to Tiggere kono ene gasa taw o heɓaki sumgoji ko fate banggue mairie ji ko fadano e nder leydi Sénégal ponnoɗi wadde ñande nogas e jeetati lewru mars mayduɗo e lewru mars e nder ndeɗo hen hitande hawre dirtinama hanki hoorejo leydi ndi e caktugol jagorɗo kalfinaɗo gueɗe e nder leydi kame jaacingol laamu holliti ɗin sumgoji ɗi mbaɗata ko nogas e tati
lewru janvier hitande ujunnaje ɗe nogasi ɗiɗi woni toon hitande fande ɗum noon ko caggal yoga e lundiɓe ne garti yañade e nder ɗeɗona gueɗe Lamine Diaka arti hanki e nder leydi mum Sénégal oɗo saaha mo gonemo tawi ɗum ko caggal nde o taƴanano duuɓi 4 e kaso toon to France duuɓi 5 waɗede e galle makko omo rena wo yaltata galle o ko wona ɗum ko yooɓi kene fota wonde haalis joni ɗo no feewi oɗo saaha ene tawe e nder leydi mum Sénégal jaɓɓotoɗen ko ancien koninke woni Mamadou Wuri Diallo kumpitiɗo taw ganduɗa ko kam woni defonowo kala général uji kam yogay koninkoɓe ganduɗo ko foti yaade e ɓandu neɗɗo ha tenti so tawi neɗɗo hoori ha dañi balɗe 30 walla balɗe 29 oɗo saaha arti e ñamde e yarde no annabi men tedduɗo wiiri so tawi tan korka fandima jaɓɓude e lewru ndu beele ɓalli moon gowta korka ka guila on tampani so tawi kadi korka maayi duusire seesa oɗon ñaama seeɗa seeɗa taw on tampata. Mamadou Wuri Diallo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe hono julma wuuri ñagoɗen Allah yo Allah waɗan en korka jaɓaɗo eyyi mi nani question ma o question o ko wonde si tawima a hoori balɗe 29 walla balɗe 30 ɓanduma no fofti ko honno fotiɗa waɗirde pour wadde alimentation ma yaara lawol ko mbaɗata e nder lewru ndu ñallal fof presque 14 heures de temps waktuji 14 en jooɗima en ñamani ɓandu ndu no fofti donc ɓandu ndu ko ittatno réserve mum ko e nder ɓandu ndu pour wadde fonctionné hoore mum joni noon si tawima a yiiɗi fuɗɗitade ñamde no fotirɗa waɗirde ko wota a yaaw waɗir seese nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi ko ɗum ɓe wiyata yen ɗoftu lewru ndu balɗe 3 walla balɗe 4 haɗen hoora ɗum après korka nga ko waɗirɗen ɗum ko pour yo organisme waɗu habitude tawa a waɗani ɗum brusquement par ce que oto saɗa waɗa démarré oto ko par première vitesse o watta fiya ha 5e ko ɗum noon ɓandu ndu il faut wowintira ɗum par seese te kadi yimɓe ɓe yo faamu wasde ñamde wona régime par ce que ɓandu ndu ittat réserve ko wanno réserve ko waɗa fonctionné saɗa fuɗɗade ñamde kadi ko mbaɗata ko a adday taw jus naturel jus de fruit naturel subaka kikiɗe waɗa suppuji ma ha ɓandu ma ndun arta te ko ñamata ko ya ustu ɗum tawa a ñamani ko heewi ha addana hoorema graisse walla goɗɗum ɓandu ndu no yiɗi ko waɗɗa e ɓandu fof no woowa ɓandu ndu woowi korka joni a natti ñamude a watti ñamude kam ko waɗirta ko par seese ko noon mbaɗirte sowona ɗum e waɗa surchargé organisme o tawa noon jarani ko progressivement waɗirten ñamde nde par ce que si tawima a ɓandu neɗɗo ko ɓuuri hen wonde important ko hendu sa ɓenni ka hendu ko ndiyam après ñamete o woni 3e position donc ko ñamete ko haɗa foti ɗum wadde tawa wona ko heewi tawa kadi waɗa privilégié légume e fruit o te kadi fruit no fota ñamede avant le repas wonde hiɗa ñama fotuɗa ñamude fruit yara vers ma ndiyam ko noon fotiɗa wadde kono wona ya ñama fruit après repas o parce que sa waɗi ɗum indigestion on tiiɗat donc régime alimentaire o ko noon fotirɗa wadde ɗum après korka ko ɗum ɓurata en nafude te ñamete o yen andu fruit et légume ɓuri moƴƴude fof e ɓandu ko maaro ko walla pattuji ɗi walla goɗɗum hen ko yen andu ko ɗum ɓurata nafude te kadi jinjeer limon e kaccu e njumri saɗa yara ɗum ko ɗum woni antioxydant ko ɗum lootata cellulaji ɓandu ndu ha wonta normal te kadi wason andon kadi ndiyam ɓuuɗam moƴƴani ñamde teewu ko ha heewa surtout ceewu jamma moƴƴani e sa dañi duuɓi 40 fay dow
haɗa foti accude ñamde tewi jamma voilà mi salmini on yallah waɗan en jaam walla waɗan en korka jaɓaɗo merci beaucoup allahumma amina ya rabbal alamina ko an se koninke mawɗo jaraw e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e ko fawi kono so tawi a yimo cikkata ko miñuma Ali Abouba eɗen gandi ɗum ko jeyide tigui hende ɓandu mum e andude ko ñamata julde korka ɓattima kono teskama ŋakkugol guertoɗe e nder Dakar oɗo saaha mo gonɗen sa yiiɗi dañde guertugal nden wonno tan ko 500 kono saaha mo gonɗen yeehi ha yettima 750 tene kadi koko jogori a ɓeydade ɗon kono oɗo saaha mo gonɗen andaka taw holko jeeyi oɗona sababu ɗo tan e balɗe seeɗa woni kirdola faade toon to Daka mo Madina Gounass ma en ketto hen musidɗo men Amadou Sambalo ko balɗe seeɗa tan heddi e kirndol Daka mo Madina Gounass sabu ko nogas ɗiɗi me garoɗo o tan so Allahu lamɗo jaaɓi wonat kirndol Daka mo Madina Gounass woni aset garoɗo o so arti tan so Allahu lamɗo jaaɓi ɗo e nder wuuro ngo leegal ene wiye mistira ngal tawete ko funnangue wuuro Madina Gounass woyndu forage ina asano toon guila hitaɓe ɗunaji ɗiɗi e 16 e o saaha mo kalten golle mum puɗɗima gam waɗede raccordement tiwoji ɗi mbawa jokkade e ɗin tiwoji tawete e nder wuuro ngo gam rokkude wuuro ngo ndiyam moƴƴam kewɗam ene ɗamni so Allahu lamɗo jaaɓi ɗo e Daka o joɗade ma golɗe gas so Allahu lamɗo jaaɓi koye ɗum Daka o golle mum ene jokki hano hannirta ni saabu oɗo saaha jokkitiɓe courant ene toon tawe en golle mum ne moƴƴi nonne kadi ɓen jokkitiɓe ndiyam o saaha ɓe gaddi pompe kese gam wadde e forage Daka o gam ndiyam wasa mankude e gam kadi jaɓɓorade ɓen hoɓɓe aroɓe Daka o hikko so Allahu lamɗo jaaɓi kono nde kadi ɓen wiyeteɓe sapeur pompier ko ɓoyani ko on mawɗo mabɓe iminum ha toon to Dakar ari ɗo e nder wuuro ngo ɓe ɓenni ha toon to Dakar gam yurnitade golle ɗe kono kadi ƴetɗin buusa incendie gonno toon ɗi sene ɗon ha joni walla ala kala ko fewani hen wawa fewnitede yaljoto ken tawtirede Dakar hikko ko musidɗo moon Amadou Samblo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama allahumma amin ya rabbi. Amadou Sambalo sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinare cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti talata hande vaccin woni fesade fuɗɗitama e nder leydi ndi kala ɗum noon ko kala duuɓi jarowo e duuɓi 45 fayi dow ko caggal nde waɗano doge tawoɗo saaha mo gonɗen moni kala dañƴo ɗin duuɓi ene jogui ndimago yaade fesoyade coronavirus mo enje ko woni jiitaɗo e nder leydi Mauritanie ɗum noon ko caggal nde laboratoire mo Dakar holliti ɗum oɗo saaha kene fota wonde yimɓe hewɓe taweteɓe e nder 10e arrondissement mo leydi Mauritanie woni Guidi Maka oɗo saaha mo gonɗen oɗon ñaw omo tawe toon ɗum jeeyi sababu laamu leydi Mauritanie kam e Sénégal ƴetti pellital oɗo saaha mo gonɗen ngam testude kala mo ene ɓenna ɗon ɗo keerol hakkude Mauritanie kam e Sénégal ɗo Rosso ɗo taw kadi moni kala mo ene ɓenna ɗon ma adda kayit wonde waɗi test coronavirus ene kadi ɓoyata waɗete ko ziyara Nimzat ɗen gueɗe kala koko jogori sattude ha joni toon to Mauritanie keddoɗen gollotoɓe to kaggulaɗe mo Mauritanie Nouakchott hanki kolliri metti mumen no fewi caggal nde moɓodiri ɓe kolliti caɗele mabɓe duumiɗe taweteɗe toon to on kaggulaɗe jagorɗo kalfinaɗe gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni Wulde Marjog hanki darima e yesso sarɗi yankoɓe holliti nguɗo hen laamu koko ronti caɗele mawɗe no fewi e laamuji ɓennuɗi gila ko fati e banggue kayitaji état civil woni kayitaji jibinande e datuji mum e gueɗe baadu noon kala ɗum ko caggal nde sarɗi yanke namdimo ngal ɗon namdala ko nden jonde wanno hakkude hoorejo jagoɗo leydi Mauritanie Wulde Bilal kame goomu ardiɓe ko fate banggue haqqe innamade ɗenne kadi garti e hollirde wonde Mauritanie koko roni caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue kalifandi wonnodi ɗon kam e ɓiɓɓe leydi ndi wurde kiɓal ɗum saabi noon kanko hoore jagoɗo o holliti moni kala ɗo toɗɗa yidde hoorejo leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗen ko kamɓe kala nde ɓe ɓattito wonande ɓesguji leydi ndi ha moni kala wawa yitade hoore muɗum suudu ñawore townudu leydi Mauritanie yamiri yo accite kene fotonde yimɓe joyo tumanoɓe taw ganduɗa ko jagganoɓe guila tan lewru juillet hitande manire kamɓe kala koɓe jeeɗi taw ko gollotonoɓe toon to banque centrale mo Mauritanie dirtinnoɓe toon ngaluji jonɗi no fewi kene foto wonde million koppareje euro kame feccere million koppareje dollar ɓen joyo noon ɗaccitama heddiɓe ene keddi taw e nder ndenka caggal loskoji ma jokke hen
ɓen loskoɓe ko fate banggue gurdam Abdoulaziz gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie caggal loskoji gasani hande kadi ɓe nodditimo e yesso mabɓe gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie hande mawo joddo e ɓen loskoɓe hayso tawi woni konngol ɓe dañata e makko e kala saaha no wawno wade koye ndin mbaadi hande ɓe keddoto Amadou Mbaye ko makam Coutir Mbaye ko ñotiyanke ngana ma en garte makko fate banggoɗo saaha mo gondena ñotol ton to 6e hakkunde 6e kam e 5e Amadou Mbaye oɗo saaha mo gondena caɗele ñotol hakkunde moon e ñotonteɓe holno ɗum yaari e hakkunde moon e ñooti moɗon mbetoɗo saaha mo gonden oɗon jogui kiloneɓe caggal teskede corona ne woodi couvre-feu ne woodi holno gollotoɗon oɗo saaha mo gonɗen eyyi ko musidɗo moon makam Coutir Mbaye gonɗo boulevard de Couture sara jeere Gambi hakkunde jeere 5e e jeere 6e eyyi oɗo saaha ñoosi no keewi no feewi no feewi no feewi ñoosi ɗi ne pawodiri no feewi kono ñoosi ɗi noon i leeli arde seeɗa nde tawno ɗi gaari ko taw porka woddoyi e ɗum ɗon kadi ne famni par ce que boutique aji bagueji ɗi mbaɗi promotion ji mumen ko taw porka woddoyi kañumenne ewa ɗum waɗi yimɓeɓe mataw keɓani hebde bagueji mumen law ɓe gadda e amen kadi taw hankkandi fawodiri no feewi ewa alhamdulillah ɗum foof ko yettere Allah eɗen mbaɗatno ñooti jeegu kadi eɗen mbaɗatno ñooti jeegu kono ñooti jeegu ɗi jahani e oɗo saaha eɗen paami kam ene manki jaarude no jaranno ni e zamanuji ɓennuɗi ɗi e kono ɗum ɗo foof eɗen jettira ɗum Allah ene manki yarude no yaranno jamanuji ɓennuɗi kono ha hande keddoɗen ko toon to leydi Mauritanie wonande moroɓe taweteɓe toon to Koufa ɓe garti kamɓene amin namdo moon woni Binta Dieng kam ene wondi e Gelle Diallo moori ɗi moora toon mbete ko moori hanki walla ko moori hande mbete moori ɗi ne jaaha walla ala no wayanno no wa noon nden e Mauritanie walla oɗo saaha ene jogui mbaylandi eyyi min mbiyetemi ko Guére Diallo salo amin woni ko Koufa Epsiri jaune moori hanki ɗi emin moora ɗum kono noon hande ko moori hande tan ɓuuri wawde moorede kadi couvre-feu ne bonni ko heewi saabu so 2 heures yoni tan taw ko yimɓe uddi policier jani yimɓe ala mbawɗa wadde a uddat tan joni noon moorɗi kam alhamdulillah wonko dañete hen tan won kam ne muusi corona o bonni ko heewi eyyi min mbiyetemi ko Binta Dieng ko ɗo e Nouakchott min goni to leegal biyetengal Koufa to Epsiri jaune ɗo wallahi moori hanki moori hande foof amin mbaɗa kono noon joni kam ɓuuri wawde waɗede tan ko moori men hande eyyi nden kam min mbalotno tan ko salangaji e morde foof kono joni kam corona ko bonni ko heewi ko a fewnude ewa joni kam so 2 heures ni tan min guddat min koora kono ñalawmaji kako mawɗum seeɗa ala ko barka gooti min jetti hen Allah eyyi min ñaagui tan oɗo mboroso beeyo yalla ittan yimɓe ɗum gartoto gonno calminama on jarama Allahumma amina ya rabbal alamina ɗum ko moroɓe taweteɓe toon to Nouakchott caggal ñootoɓe e moroɓe kala eɗen gandi neɗɗo so ñootanama yoɗat so morima kadi yoɗat Yahya Ndiaye wela segene yimiyanke jogoɗo dorde fijirde mum ñande Demba Julde Yahya Ndiaye ndeɗon hirde hono nde wiyete ceerno Abdoulaye Sarr en beltima e ngal ɗon namdal hirde nde ko juulemo wuuñi nde tawno gummiɗen koye coronavirus yimɓeɓe ene mbayri fottude ɗum noon yewti pulago wi sellata so wona ɓe cuuɓi naalanke mabɓe sehil mabɓe Yaya Amadou Ndiaye ara yewtaɓe oɗon jamma Yaya Ndiaye noon waɗi invité mawnum sehil mum Ousmane Gange wollude Aminata Gise mabo woni Saratu Gise mabo ɓiɓɓe fulɓe haya oyon leñola wulango jamma koyɗalde taake goto ɓiɓɓe leñola ɓiɓɓe leñi Mauritanie mbaron kiejam mi koye salmini Yahya Ndiaye wela segene ne dora hirde muma ɗum noon ko ñande Demba Julde so jomiraɗo hoddiri kala jiɗɗo jokkodirde e makko heɓen ko laaɓi mbatta ko 00 222 41 87 00 61 sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali
to leydi Mali nelaɗo CEDEAO woni gonnoɗo hoorejo leydi leydi Nigéria woni Goodluck Jonathan yettima ɗum ko gila heccanki aleɗa hanki noon wo dañi joɗotade e hoorejo jagorɗo leydi Mali woni woni hoorejo leydi Mali woni Mouhtar Wana ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi artirimo hen noon ko caggal nde folla Ibrahim Boubacar Keita CEDEAO wino ko hay loppet ala hen kono kadi caggal nde CEDEAO holliti ko alay sago hoorejo leydi toɗɗe hoorejo jagorɗe toɗɗe jagorɗe kala darne ɗum noon ɓe gaddi toon luwaji mawɗi no fewi ko ɗum tigui ɓe garti yurnitade so tawi ne ɗofta ha hande e nder leydi ndi walla ala ha joni koye nder leydi Mali keddoɗen ko fate banggue guertoɗe oɗo saaha koko renta no fewi ɗum ko caggal nde ñaw guertoɗe mabɓo yiita e nder leydi ndi kala guertoɗe kewɗe mbarama kono kadi jagorɗo kalfinaɗo oɗon fannude kollitiɓe jiilima e nder nguunaji kewɗi no fewi woni poulayeji kewɗi gam yurnitade so tawi on rafi ala e nder ɗiɗon nokkuji ko wona ɗum ko noon jagorɗo kalfinaɗo ndema gaynaka awo hanki o waɗi haalande makko ƴetti pellidal uddude nokku kirsirɗo mawɗo mo Bamako jeyi sababu noon uddude mo oɗon nokku ko teskede wonande nokku omo tunwi no fewi tene kadi jogotako cellal ɓiɓɓe leydi ndi ma en jaaha toon to Nioro jaɓɓeɗen Hamady Diallo wonande rewɓe ñootoɓe e rewɓe ñootanteɓe kamɓe worɓe kala e worɓe ñootoɓe taweteɓe toon holko ɓe jewtide makko. voilà e bandiraɓe on calminama oɗo saha joni koye jeere Nioro gonɗen eɗen kufodirɗo e mawni meɗen goto e tailleur mawɗo ewo eɗen jiiɗi namnademo inde makko yettode e musidɗo inde ma yettode ma Baruñang Baruñang ɗo e Nioro walla ɗo e Nioro très bien bon eɗen jiiɗi andude hande onon tayereɓe guite foof koye moon paaɓi hol caɗele jogui ɗon e nder liggeyaji moɗon ɗe bon min jogui caɗele kewɗe joni alhamdulillah ko fof ne yiiɗi ñootolo ko kaasi won ko ala tiɗale ne hen kala jinɗoɗo fewde hunde hande wawa fewnude fof fayi ko dow ñaw kalteɗo o awa gueɗɗe fof tiiɗi gila e gurdam ɗam ka moƴƴa ko ñamɗa ni ɗum heɓde mbaɗa e comci bon kadi iwoɓe comci gadda ñootade guiwo Sénégal taw ko yiltoɓe comci gaddi ɓe bonni gueɗe kewɗe jayɗeɓe kala komin kewatno joni min kewata ɗum ɗum fof mi haalama ko komi kewatno joni ñooto adduɓe Sénégal yoɓe gara ñoori partout tan ne gara rewɓe tan worɓe ne fof tan kala komin ñootoɓe gonno min keeɓa hande ñooti jeeteɗe ɗi gusti ñootol ngol kadi beele ononne o mbawa wadde hono noon amin mbaɗa noon to mbatta waɗi noon ɗo sottaki wuuro ngo ɓe jiiɗa ɓe cooɗa ɓe gaɗa ñoota ko tawi yaate an hoorema ñoota jeeyaɓe ɓe cotta bon onon o mbawa i ñonnude ɗo presque nawan Sénégal walla nawan Mauritanie walla nawan extérieur non non minen joni won ɗo min gowan ɗo minen gowi tan yimɓe aroɓe tan ɓe gowi ɗum hankkadi wiye ko kutti Sénégal noon kala ko Sénégal wawi ñodde malni wawi ñoota hono mum bon d' accord so ɗum yawti to banggue courant coupure courant walla hono noon en ɓayde koye saha nguleyki gonɗen est ce que ɗum ne tampini mo way bo courant ni coupa saha mais joni ɗo kam alhamdoulillahi sabude kono coupa e saha woni coupa mais bon est ce que oɗon jogui limite e nder golle moɗon pour jamma hakkude mon e police ɓe walla hono noon en non minen ɗo so golle fuɗɗima jamma tan poti ɓe ɗattami min golla mais il faut ko hunde ala quoi ɓe poti ɓe gandi o saha golla men mais ɓe ɗattanno min golla mais ko minen komi tigui ɓe gandi vraiment yimɓe tiiɗa quoi yimɓe tiiɗa no fewi wona wonde jiiɗa kono tiiɗal aduna hankkadi bo fotti noon tiiɗal ka d' accord merci beaucoup e a salminama no fewi monsieur Niang e oɗo saha joni eɗen jiiya nokkuji kewɗi e comci ina liggi waɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe kala e salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wonno ko Hamady Diallo toon to Nioro eɗen gandi Nioro ko diwan belɗo no fewi kono ñorankoɓe on calminama tene kadi ma en jilloyo ha toon to Nioro so jomiraɗo hoddiri kabruji men dottaɗi paɗen ko toon to Guinée Conakry jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal haaɗi kala ke ene wiye gendarme walla policier ni militaire gollanade wonande patron mawɗo walla ni jeeyaɗo e nder armée leydi ndi walla ni jeeyaɗo e jagorɗe leydi ndi walla ni privé caggal teskede koninkoɓe hewɓe ene gollono yimɓe to privé ene jooɓe taw ko chef uji men ñamata ɗum jeeyi sababu hanki o itti délégation ji timmuɗi no fewi ko fati banggue gendarmeɓe nde jahata loskoyde ɗeɗon gueɗe wonande lundi yankoɓe dumbaɓe e nder leydi Guinée ɓoyata ma ñaawe e wiide hujji yankomaɓe to Côte d'Ivoire hanki seppoji mbaɗi to Abidjan yeeso tribunal e gartogol mawɗo ɓen waranaɓe biteɗo Isiyaga Diaby o holliti wonande ɓen waranaɓe hitande ujunnaje ɗe sappo
sappo e go oɗo saaha yiddeɓe kamɓe kala ko yiide lora bagbo e kaso kono wona gartugol lora bagbo addata jaam e nder leydi ndi ɓe dañi joɗodade e gardiɗo oɗon tribunal George Weah mo Liberia neli sete timmuɗo ene hen ene hen jagorɗo kalfinade gueɗe e nder leydi en hen jagorɗo kalfinade hakkude leyɗele ngam addude toon sete oɗo saaha mo gonɗen ɓe joɗodima Yalsan Dramani wata ɗum ko ñalawma hanki o caggal nde jango wanno toon to commune Abobo e ka mintere goto taw kadi jaggaɓe hen ɓe kala jeeya ko toon to leydi Liberia Burkina Faso Côte d'Ivoire ma mbaddu jungo e fandu ngam haɓade pelle ceɓɓitiɗe ɗum jeeyi sababu jagorɗo kalfinaɗo koni yankagal mo leydi Côte d'Ivoire biteɗo Tene Ibrahima Ouattara yillima toon to Wagadugu ñalawma hanki o dardima e nando makko biteɗo Sarif Sy ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴi no fewi ko fate banggue ndenka e kisal ɗiɗon nokkuji kala Gana oɗo saaha lamorgo ngo teska toon ko kuppiraji courant ɗo ha sappo e jeeɗiɗi nduɗo lewru koko jokkata tugganma tan 6h ha 18h tuggama 18h ha 6h subaka ko leeɗe lom to dirta ɗiɗon fannuji to Cameroun jagorɗo kalfinal administration territorial haɗi oɗo saaha jeygu kala kene wiye armée e nder leydi ndi caggal teskede délinquance ene heewi e nder leydi ndi kala to caada armée leydi ndi holliti gasi ha laaɓi haare hakkude mabɓe rebelle mo facta caggal nde ɓe jaggi kene fotta wonde 150 rebelle ene hena commandant ɗo wannoɗo nde ɗon wolde biteɗo Mahdi Bachir ɓen kala ne tawe e juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗen haare gasi ha laaɓi cifrino on rebelle umminno haare ha heddi hen Idrissa Déby itno wonno ko ñande 11 lewru avril to Mali attaque musɗo waɗi to lawol Makkatul Mukarrama ha ganda e woɗɗani commissariat goto ko ɗon ɓe jinno wadde ngun jangu yimɓe jeegomo mbasen pittali men yimɓe jeegomo gañima hen to Sud Soudan hoorejo leydi ndi woni Salva Kiir fusi suudu sarɗiyeji leydi ndi ha laaɓi ha wiccer ngam mahtade suudu sarɗiyeji ndendadi ɗum noon ko caggal nde wonno kene fotta wonde 400 sarɗi yanke oɗo saaha wattama 150 sarɗi yanke 332 sarɗi yanke ɗum ko Salva Kiir laamu ngu 126 ɗum ko Rika Machar woni nawli ko o 90 ko landaji ceertuɗi kabruji mene ɗemgal Pulaar wuli hanki jaw no feewi hakkunde Israël kam e Gaza ɗum ko caggal nde Gaza Moussa no feewi wolde wande toon to Bowal Al Aqsa caggal nde wonande koninkoɓe walla mbiyen dadiɓe ɓe leydi Israël nde duppi nokku o caggal nde ɓe jiiɗi ittude ɗon ɓeɗon sukaɓe jeeyaɓe Palestine naɓe hoɗɓe ɗon beele kadi juifuji mbawa mawninde wonande fête mumen addi fitnaji ɗeɗo balɗe kala ha ganduɗa hanki ɓeɗo hen wonande Gaza naɓe beddima rokketaji jonni no fewi kene fotta wonde 200 rokket wonimo beddi ko fate banggue toon to Israël kono kadi Israël teɓɓima ɗum kala bonni ɗum ha laaɓi kamɓene ɓe joori ko bomboje gulɗe jaw toon to Gaza ɓe jooɓima kene fotta wonde pittali nogas hen jeenayo ko sukaɓe ko wona ɗum ko pelle windere kewɗe kala kolliti hen metti mumen no fewi ko ɓuuri e musde kala toon to Bowal Al Aqsa woni juma o bowal ngal ɗon ɗo wolde nde woni ɗo ɓen feetannoɓe taw ko juifuji gonata koye filmude no ɓen gañira eno mbardete ene jala ene gama fisiyata baɗɗo toon to Russie subaka hande o taw waɗi koye école goto to nder leydi to nokku biyeteɗo Kasina ha ganda sukaɓe yimɓe jeenayi sukaɓe mbasen pittali mumen tuma waɗi ɗum ko jaraw e duuɓi 19 o noon naggama oɗo saaha mo gonɗena ñalawma hande o woni 11 lewru mai woni 11 lewru mai hitande 1991 Bob Marley yaltuno aduna roi mo rega taw ganduɗa ko rastaman jimannoɗo nguru ɓalejo jillinoɗo e nder Afrique bannoɗo hajji mum toon to Éthiopie yeehi kadi ha toon to Zimbabwe ngam welede ndin leydi yeehi ha to Gabo ngam joɗodade e hoorejo leydi Gabo gonnoɗo hoorel newni Umar Bongo o ndimba kame ɓiyum biyeteɗo Pascaline Fari on saaha nden ne yiɗimo yidde yiyata hay goto so wona Bob Marley ñalawma hande waɗimo duuɓi 40 ko yalti aduna kanko on jimannoɗo reggae mo ganduɗa ala kala mo humpi e nder windere nde kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji galandena kikiɗe hande oɗo yeeso aldirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiran men